أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بندرا بجول بأمين بيون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من شلمنيون من جوريمون إن شلمني جنال من شر من شر أحمد جاني ألفا محمد سليبا لو لاغل ميدان مدرنا كحيدي إن شلمني من جوري ماما إن ياغر ماما الله جود بل مجد بطن لعل كدر قطم كدرون تندم بسكم بحرمة الرسول قل إن ورنا ما قطم كدر من دار تيرنو من غير تكاد يجود دار ما كل ينتر ولا كدي كل إسها نقول لا سقطير ولد نفطر جلبة تيرن بما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. مثل مير مام أنتم قادة كشل من داكو. نعم. مثل مير مام دين دانغل مبيدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. يوجم إكسال وندن دانغال بيو أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نعم. سواء كدب ولا كو غوركو. نعم. يوجم إكسال ون ماكو. نعم. يو الله متن مدن دانغال حاجوج ماكو ديو يدي. نعم. يو الله يتن موجاج ماكو دن دانغال ديو وندي. نعم. كانكو جولد بيو أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. نعم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نعم. دن دانغال بي من غوجاجي ديو وندي يو الله يتن مودي غوجاجي. نعم. Den dangal soxlaaji di wondu yalla hoyfana modi soxlaaji nah. So tay ko nyabbuji yalla itamo dum nah. So tay ko dankal nguura yo alla wada mo nguura ha heba nah. Kena bo berde makko nah. So tay ko besngo moronkira omoronki dum nah. Yo alla adamo kena wura nah. E besngo nah. Yo alla bonu berde makko odo din l'islam nah. Yo alla hokkumo ko mo yide odo din l'islam nah. Yo alla beedam mo nyana fofu ko mo beedro yide odo din l'islam nah. Sabu anda betul duduk ya Quran al Karim, yang duduk oleh urut dari nunggan yang kadang ada orang main dulu, ya Allah wadai yang dulu, mujugi umwai, yo surah yang dendanggal pergi ke edine, pergi ke jahangaraji, pergi ke edinani, enganda, en mata ni, en kal nak dulu, en madan en dulu, dia dulu pergi ke holiday, pergi ke via de hal pulaar en be Allah hudi, bunuh be full be bunuh be koy mood men be Allah bunni. Yo be non bonal islam bonno bil islam taw ko kay men Allah bonnata nam gonani heferebe buribe nam to gonani nafigebe buribe nam to neddo yeddi Allah yetti deftere Allah yeddi deftere Allah nam yeddi anas sallam yeddi ko Allah nam so yeddi golam sallam yeddi ko Allah tumande Allah wi deftere Qur'an al-Karim de nam wama ataakumur rasulu fakhuduhu nam wama nahakum anhu fantahu gelado monel mi e modo no kala ko o wi on bade nam kala ko halani on nane nam kala ko wadi bade nam kala ko hadi on goppe nam ko hadi on ko so tawi en moji amon goppe tik sena bone modon goppe tik ko yamir on ko sena moji amodon bade nam sena bone modon bade nam o yamir taw sona ko moji tik o hada ta on sona ko boni nam ma ataakum rasulu fakhuduhu wama nahakum an fantahu tik kala ko ne rasul sallallahu alaihi wasallam yamir on bade nam so don jidi mbade nah. Sena nafa on nah. Mbade nah. E sena lorla on nah. Mbade ala foko yemirta sona ko moji nah. Wa mana hakum anhu nah. Ko hadi on gamudum ko yon goppu mm. Sena nafa on goppe nah. Sena lorla on goppe nah. So nafata on goppe nah. So don jidi goppe nah. So don ganyi kadi goppe edo gedo fo goppe nah. Onon non huda be be Allah hudi nah. De Allah wi wama ataakum rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu jagge o nabi sallallahu alaihi wasallam ko woni ande modon ko o jamir mi yondew nam yon dofte jamireji modum mi wadani o wadani hen hadde nam hande wala hande ala o wadani hen hadde hande de wadani sallallahu alaihi wasallam hande wala hande ala wadani hen hadde holdum nam so tawi o telni qur'ana annabi sallallahu alaihi wasallam o haali nam mbade dum do o wi'a wadani hen hadde nam wala ko nandi hen nabi sallallahu alaihi wasallam kayum no huccite e julbe be nam haalni dum en ko o wi ko wi nam idha amartukum bi shay'in so tawimi yamri un hunde nam fa atu bihi mastaatum ngare e hunde he fodde no katiran do fo ngare nam so tawi kadi mi hadi on hu mi hala pular njabo don nam so tawi kadi mi hadi on hunde ngoppe hunde de mulla gan dum ko ngoppe tan ngoppe gollam non nam de banmi de de Allah yamir yom wadde nam de Allah yamir yom wadde nam de fala budde ko do tan haade te
afami ko Allah yamirimi ko yomi wat ko do tan watte ko jido mbado wada ko Allah yamirimi ko dum jamirimo hala mudum e golle mudum fof ndare kam no Allah wirini ko dum tan ko dum biyan mi o kanko wi salluka ma ra'aytumuni usalli no jido mbado juldani julde ni sen weli on ko ni watte sen metti on ko ni watte sen famni e mon ko ni no banmi ni ko tan watte sen weni on de kadi ko ni tan watte guddum ala ha man hadatha fi amrina hada ma laysa minhu fa waradun kala gaddo e muden hunde ko wana ko gaddumi ko wana ko jamirmi ko en birumi ni dum Allah jabata dum fole bon onon pulon chagal fulbe onon jasbe chagal jasbe onon jasnobe chagal jasbe onon bi Allah jasni odon tukuno e wona e deftere Allah odon penna hadiseji odon penna qur'an karim koy modon penno don ala fo kiefero gila nabe nu feñi faadi nyalom hande baddo golle bonde de bonde be baddon de anna babe kay piyama ndiwama madama hunde fo kon hay annabi goto yimbe mudum darnaani ciurel kude ngel ngel Allah hudi bi iblisa sofanno ena wayno kaanyel gonga hedde boynaaji ngel ni wi don ko kaaba onon fasigeji kude adi Allah hudi di kaaba modon ngadde qur'aanam modon onon be Allah boni be babira modon ngaddata on baba adut antum wala abaakum ma anzalallahu bi amin insha Allah fokum badum firtude dum don ha bonneta ko modon on fulbe wat wiyebe wiyabe hande en ngoni en julde pulaar be ko non kaldum on onon be Allah hudibe ono jasbe fulbe ono jasbe pulaago be pulaago jasara hande jasara jangu jasa baa jangu balko onon Allah jasni onon hudabe so nana kon hudabe kay on de wata almaami mum biima na wara dum don gande dum bi on la yobi dum woto hebi dum ha annabi rahim ko alnel dum kanko alnel dum seedane e kam ko firawno hay ben badani ko wadi ko ha ndarno kaajel modena wudere modon balere bin haram bi don ko makke na japan tati e tati sanam wonno e makka na fof ko sandelebe kon hay goten firindaaki wadi ciurel mudum ko de ngel onon be Allah hudibe ni wi ko makka ha habib ibn yazid habib allah yahal ambasi be do ko yedduno ban sallam kay men bi ko annabaabe to yaman kon hay goto mudum en wadaade juurorde wi en juure wala do en haje ben kam yeyi ha mbi ena bada qur'an mun bangi mbi ena bada qur'an mbadi qur'an mudum bangi e damgal mudum en onon fasigeji kudo adde al huddi yettu don dembal pular e koyara modon e fasigaagu mon e nafigaagu modon mbi don wonde onon bada qur'an deftere Allah nde Allah teddinde mbi don badu damgal pular on pen mbi don ma arsalallahu rasulin illa bil lisani qaumihi li yubayyin lahum onon fasigeji bay ko ha majjinon wona peñinon ko ne la rasul sallam wi ko dum tan salluka ma raaytu mun yo salli ko jul tan ko ko julti on donki andudo on donki haydam gal pular no Allah wiete ono fasge di biron ko Allah woni mawdu ngegge do ngay Allah ko arab walla Allah ko damgal arab so do kala kay biron ko jomira do walla jeydo so do jul mi yi video modon fasge di kudadi don kabira mi anda ko almaami dawude mi anda ko fasge kudado dawre bi kudado do kini da dande mbe fof min wimani ahmadou tidiane alfa mbiyetemi 46 85 49 80 lawol ngol baddon ngol kala juldo desdo e modon ko fasigi dawgal mu dagaki kala desado e modon kadi dawgal mudum dagaki kala maydo mo juldon dagaki kala dawgal ngal kum don dagaki kala dammu ngol ngol kirsu don dagaki kon mushriki non kirsirani Allah won dewani Allah won dewani sallam on dewani e deftere Allah daftar Allah wiyani de fatiha biyaado o on alay pulaar hande alay pulaar jangu jogoraamu de pulaar jangu bal bismillahir rahmanir rahim gondo qur'an karimo won jippi ma qur'an gila qur'ani jippaaki gila anu suleyman gila dow jippi hol onon hol wiido don odon kala fatiha e qur'ana hol onon hol wiido don jogi diine hol onon hol wiido don jogi malu hol onon hol wiido don jogi bural on dagaaki hande ko yalti modon dagaaki illa tubani alhani maido fof on julata maido sellanta on juldo resata e modon sella kefero fasigi hono modon tan arata e modon sella son mayi on julata maido modon Allah jaba fode ko kaldon ko ne la sallam haylawul gotol meedani halde pular o meedani wiide mbimi wala
sahaba mako be no be potiri hore hore be jehi faris be jehi turki be jehi rom ala fodu be jehani alamul alam alamul arabiyya hay alamul les asmani ala fodu gorte mabbe dari khutbi niri kono arab onon fasigeji kudo addi alla bonedi onon hu abbi alla hudi be onon nusko be defter alla nusko be alla nuskuni ha nuskon onon mushrike nan huda be يريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ونقول به هدى بي أولئك هم الكافرون حقا كون ونقول له يوم جدون يا ونقول له نويت دم قال بولار فاسق يجي كودار ولا نبي وما أرسل الله من رسول إلا بني سال قومه سوتي كودو آية ندلي نرسل أنن من نلا من على أنا أنا من نل من نل أيام بمودم sona taw ko dem gal mudum en yetena dum feñina dum en nela sosal o hala ande monon nam anabi de won ciagal anaba hol bari ko babira mo ngona bay mo fer modum boni nam ha nam kale hor ngidu non dal biyo e Allah wi ko li yo bayina dum nam on buri Allah andu ko feñira ko e ko feñinda ko mari so tay ko wasde wasde halde arab den fe en adanno ne do wasde famdi mari abu jahle ne jadda Allah en basa notati kor mon mo bamburi abu jahli wadi arab onon fasigeji kudadi onon pulan ko non onon onon gon ko hedde kolda kon na ara ndika yalla naskata neddo sona wayi dum no baddo ni yoto hol bonna ga ndega ga chus ga ngacca ko modon mbido do nyemtina kaba fu pelliti on nyemtini kaba inna wa inna awwal bayti wudi alin nas alladhi bi bakara mubarakan na dudu sura di nyibede aduna he on on darna sura mon kay mbaso wiide kaba mbiya bamun firawno alla bamun iblis na ngin resudu bamun iblis wala bamun fir'auna na beron ko sudu baba iblis wala sudu baba fir'auna na odon bango odon kala na wora kuliya ko wana Allah wora ndewe so wana Allah wora nyaagude so wana Allah Allah holto njatodo Allah on jatta kanab sallam wora njidi anab sallam anab sallam bir sallu ko mara aitu munu salli anab sallam hay dem gal gotal medare khutbi nirde ko wana arab sahaba mako hay goto medane khutbi nir ko na arab mbidon mbimi mbidon ko hay mbbe pama ko halte go pama khutbaaji di mbimi so tay ko famde ko halete no ko e demgal demgal tan mi hal wona imanu billahi abu jahli dadi babira mon ya arab wala wona mbidon ko don pamna yimbe be on pirta don pamna yimbe baadi allah wa allah famnan yimbe mbidon la sallam famnaame yimbe be ko onon e babira modon baban bamum babira modon fasge di allah hudi mbimi ko min 46 85 49 80 konon huda be allah hudi be mi mogganta on hay hunde mi suudanta on hay hunde mbimi dewle modon daguta ko hande kala kuma ngal ton ko haram kala desdo e modon kadi en harmani julde resde mon en hal en harmani be kadi onon julbe desone mabbe kala e modon jaado ton yi ko be badata ko nyaami hen longere fele fo ngo yehi ha arta ko jahannam umdu jahannama kala nyaamton longere e nyaamri mabbe kala ko rewi Allah Allah jabanta dum haande mayi fof ngannon dum on bonta pulaago hande on bonta pulaago jangol ma dama ho hobe hal pulaare ne ngodi ha maya kal ciagal arabe be buri shanko be alhamdulillah rabbil alamin ala layul ngol Allah jippini e leydi he burbi hal pulaane fulbe andudi Allah bengala so dem bela ko dum so dem meta ko dum ko dum Allah wadi onon non Allah addi on kon malkisu kon vampijere malkisu onon kon vampijere malkisu kon vampijere hita kita hitande ko Allah addani on dum wadi e mudon dum tino don dutu don e Allah an daawude yelngel angel an jogi ngel do drapo e islam ay islam yel mala ado taro ado ko kaaba bira man gar kajjaton wol ka wala jobiro ana dandi haju randi mak na ha bonne da ko may fasu ko mabbe ta ko din islam na firtu sa firtani Allah firtu en jogi firtu firtu ono julbe heddi be ko non kaldan min bimi kala gure saraji yaabe to on nyaama to on ha ndola ko jahannama pay ono gure saraji wonbe to be kala e modum biyum resano to on dewgal mudum boni har mi be ngona julbe hande be ngona julbe jangi khutba khutbinte ko damgal arabiyya e dewgal na wonay damgal pular so khutbinaka e arabiyya sallata khutbaji aljuma so khutbaka e damal arabiyya sallata onon fasgeji biyoji wadi e ko ha himbe pambe bimi mbere onon buri Allah wawdu faamdu himbe mari Allah andano sarkule renara ha na Allah andano wolofnara Allah andano manjagunara onon heferebe hudabbe bido ha himbe pam bimi so tay ko famde wonno mbata abu jahli nanta arab onon fasgeji ko nibim
wala bonne ragal e kise e kefiru woni koy modon onon wiobe nube wajel gotel kodengel kefrel bingel kefrel wi ibrahim ali bannor nandako bannor yow kudadu kalmi khutba bular selera wi kam amadou tidiane hul allah atan bar jagi kongal yumma bida yum hul allah an fasge kudado acha ata kam bar jagi kongal yumma be kam hul allah sa firti wala kar pada an godo namnamu sa firti kar mo ko wala kar pada an tigris yow ha bimi khutba khutba pulaar ko haram daga ki juldi sagal jom juldi jom foko fasigi njabo da kamedam gan biya da biya ko imu hulal an ibrahim ali banoro an heddibe on be fof on fof ko nimbi mon kala modon khutbi nirdo pulaar semti rewdi sagal mudum dagota ko so khutbi nirdi sara ku leer demgal mudum dagota ko sa juli sagal mudum dem dagota ko an dagota ko jango sallu kama ra'aytu mu yusalli ko dotan haade he sen bali halde sen nyalli halde fof ko na rasul sallam wi ko dum tan won sandeel gotil kam ne khutbi ni do e pular min bir mu yofa ladde nando ha hande ne habay wonki e no rongi halde do do de jama madorno murti sam bi na en war khutbi pular ha di ba di ha di ka de bon onan hal pular bi hal pular malkisu ya rewa tan koy yeddu bi demgal dino njeddi demgal pular ngal demgal pular ngal wona ni dire din ala namgal pular ngal ngal addira kay dira dim be donko yon jangu ha ngannu koy mon ngandon bindul kono jeddon demgal aram gal ko jangi ko foko dum yeddi annabi sallam ko mbay ko foko ben yeddi annabi sallam saka onon ga wori fasiga gal o hebata yimbe ha mbi do ko kaba yo ngare kaje funti funere mo yore onon bimi onon buri saraji takibe be kala e modum bim walto ne wadi en woni dewgal so tay koy mabbe woni dewgal mu harmi on doki be modo heferebe ke fero resara juldo abada wala tunkul mushrikin hatta yumul abdu mun khairu mushrikin machudo tan machudo juldo machudo labdo dewdo lawol ko vite machu ngago en wodi wata ha la kara beta ko mi wonani wala mi jabani kollo badi itta wala ni wangita ko hore mada an ado yida wona ado yidum wona kono adi itta ko Allah wadi ko bima fen ko nyidum fu madi yidi ko burdum ndene koy modon onon yahobe ton be ngoppebe wotobe ndese modon wotobe ndesan on woto juule maydo mabbe wotobe juulde mon wotobe ngar e dente modon woto yehe e dente mabbe ngoppebe son jabi ko ni son calima ko ni 46 85 49 80 an almamiel kudengel ngel an dawur yel ngel anga ponda ko tubade bama ngoya bama hande bama hande bama umuti fof barka yi mi ay kay bama wi na la yumi hay mbubu do jani anga podda tan ko joda de woya bama haani yi ngumir fo nangay bama fudum gon ma an dawdel ngel wona wiida dar wada roni ronat na ko Allah bonni mbado mi ko do mbada mi ngita kon mi kalta on pen Allah fenni on pen he frebe huda be Allah hudi dum woni jabolam e modon e namdal modon kon do fasi gon pulon be boya gona pulon ko be ko pulon pulon adande pulon lebi bey be ko pulon lebi bey kon ko pulon lebi bey pulu bi pulu hular gacce hula fenane hula fiyare hula yennede hula jandilede kon on kulanum do on gala gacce on gala nedi on gala ne dagu on gala ndimagu hore ngonnon jodo gedde fu on kam so tey ko damgal ngal des ngal do wadi fulbe hay gunda ala ala njadu mbe hon kon mon e nakkon kon barton kon dum do fay gunde la ko nafata pour yidi hankan ko yaajuje maajuje do ngaro do mbara gay en nyaame en bari cikon gudum wodi wona dum wodi on bandira bam njaafo don ko do haadi o do masala mbara mbadi jorti non gondo do mabbe wala kambe ne jaapto fo me ko buri yawdi haa na me dalil mudum bimbe ganda taw Allah e Allah woni mawdu Allah buri mawdu ala Allah kay ko arab wala waay yi su gobo ni kay limo rayim so do njula kay mbiro ko jomi jomi no woni mawdo wala jeydo woni mawdo wala geno woni mawdo kono Allah ala on gita do ngay wa salaam ngal do namdal ko heddi ko ko bone bodeji gonnodi e meden garnodi e meden nati e meden boneji tassi nati e meden o do wonno nayabo o mo Allah boni kam o kam on nani ko ni jaburim on biino do ida julbe e dan do do laaji to onon bino trompi wala ko nandi hen onon bino mo non
alhamdulillah rabbil alamin fof ni rijuube bonema ko itama fofti dum ko ngodje wonno mon saribi kon meden fo iladde hakon woni mexique hakon e maîtrise bi kon men fo nana joli aladde be ene nandi kaytaaji mo duubi sappo jogoma beedi hen alla itimu yo lomtido yo alla wad won arzugaaji meden mudum yo alla wad kawrel meden mudum yo won fof no besnguuji men yo won ballo besnguuji meden yo won na fo besnguuji meden kala do mbay wonde yo alla ren besnguuji di yo alla ren be jamma nyalam yo alla wadam budal subaka kiyidi yo alla wadam malal subaka kibi yo alla boccedbe di do musibaaji odo bankam gasi heddima mawdu jaljalube o corona virus mawdu jaljalube o nani ko mawdu jaljalube corona virus ko jallo ko kanko won mawdu jaljalube wonne kadi rutima kadi yehino kono arti en bino yo ya yo waddu yoto alla artirmu kon non alla yafalu ma isha ko alla wadirno ko nganda alla wadirno ko budal on bandira banon mbade ere on dendangal laamuji di ko jamiro on kadde ko kadi on mbade ko be kadi on goppe ko be hoynobe ko be kadi on goppe ko be hoynobe woto be bonnude diineji modon wana mojjinde diineji modon be ngon ko bonnude diineji modon to nder to ngon ko bonnude diineji modon dentude koy mon so be bi ala ey so mi ey ala goppe so tawi be kadi jamaaji di julde to be ngoni to fa marhaba to be ngonanto onon koy guri burisbe police ala ton corona virus ala ton on bi on julta don tugno e kongude mabbe on deni nyaayaba kala waktu mo on julane jamanu juldan den e aljuma fo mo on julane jamanu juldan den ngande koy on jalti islam sanana mi refta ma hen ko be kadi ko woto jumaaji juule woto jamaaji juule dum arane ko capital babe be jogi do kono amma on bandiraabam wonbe ciagal leydel wala bourse laamu bi mi ala ton nyaw o natan ton son juulani koy on jalti l'islam ala aljuma ala samedi ala dimanche kala de on juulani tan on jalti l'islam so tawi non e be dari ndene hurmaaji modon bandu hurum joom so tawi kadi nyaw o nani nati mbalundire koy modon ndentundire kono amma kay so tawi ko wiide huudeede wiide ene mamta kongol ana sallam gol wiino gol wonde ana sallam wiino ko ponde balabe modon e pete teppi modon dum don hande natti o an ko anata an fasi ko anata an bi don yo dum natti natinta dum ndi Allah wi wa ta kum rasulu khudhu ma ana hakum an fandu ndal wi kala ana sallam adani on jagge wala ko mbere o wiro so corona virus ari wala o wiro so kul kenkerari ha wala o wiro so obalari wala o wiro so sidari o wi on non bimde Allah wi ko gnalal sallallahu alaihi wasallam wi o hadi on fof mbade o fadi on fof ngoppe ko yamiro on fof mbade mbere mbimi o wiro so tayi corona birsari o yon ngop i hol fasi ko darto do wi wodde ko gnalal sallallahu alaihi wasallam wi no hanki hande ko dum hande nati dum nati dum on gartira kilaji modoni ko don dar do be kon julbe ko don be ko l'islam jodon neddo haala chagarde podi ni ene yadda no sallam mbason jaabaade dum ayi qur'an wona bonne dagal mbeta ko Allah on kulara Allah beran wala Allah wi ma ata ko rasul fa khuzu anu so tawi ayyidi anu sallam wi ko nabi sallam wi non tati ko an gonda ka jaljal wana nge ay ko jaljal ko rena do dar so wi on ne la rasul sallam wi non pewne hakone balle modon fonde balle modon fonde koyde modon kono dum natti hande dum nata so tawi nata kay julde mom tor julne nata ha laabal ngal sidi cheikh bou yahya wi ga ko ngal tan juldu jogi ko ngal tan reena horo juldu so tay ko mboros mbi don tay ko tuundi addata o do mboros onon koy be julata be julta dental be ko do ngodi mboros ko do ngodi fasige juldu pino wo loto ngal farilla salligo ara e jama laabi joyi salligo nyalawma wala laabi jagum laabi jeedidi wonde tuundi wonde tuundi kay ko non fasigeji dawoji on challigaaki dawoji ene loto taw calligtaako ngarta kadi loto taw calligaaki kono kay boni simmini kono kay ngoni nyaw kono ngoni bone kono ngoni musiba on pen Allah finnonano Allah finnon jango laabal woni koy juldo laabal won tan koy juldo rentade won tan koy juldo juldo alamut ala tundi kala tundi ndu juldo kany Allah tundi ni juldo hay goto meeda julde sobe bari ko juldo on non nyar fodo julde sobeji so tawri ma darno misrako so tawri ma soppi don misrako ya woli ma don non
on en halo be do corona virus bi fala mon labinto do on peni al fini on on web corona virus ko dum do adda dum bi hay goto mo labinta hay goto mo sofi fesara on fasgeji kudadi ko do acci dinis la mo yet wala la balle buri jul pewal buri jul lorto nyelo mo labi joy wala salim to nyelo mo labi joy ha wala bi don ko tundi wana e chalikto so tay ko tunde tay tunde wonno chalikto de wata sabun so tay ko labal tigringal so tay dum won ko nafanno mari Allah anda sabun wanda omo wanda o resawel ko dum wiru yoybe lo so dum janaba wala ko ande ko fasigeji kudadi wala resa sala manda dum ha bidon ko sabun wada labal on pen sabun de burtu ngudi on kudi bamdi ladde e kudi badi e kudi buyji e kudi jaljal bu fonane on fasigeji odon gade ko batton ko nyamron ko nganda foddere fonde odon jara dorog nan hen so bela mbade chof mabbe ha ko don jaban to dum ndaro de son pelli so mawdo felliti amde yo moro son pelti arde jama mbade no jom jama wi ni no jom juldi o wi ni son mbadan ono juldo kon fasigeji darade to daroga on pen mbadon wala boy wala bon resolam wi ni felo felo resolam wi ni so do maya hen tagure tapiji ala hen darato darare ga ala hen en so tagi won bi ko almamir hay noddino maton almam yeno ko yalla sara ngare jul imbi on ko almam so alma so noddo wi hay yalla sara ko no tan mari cek mo la dum do kol jabato dum wona fasiga kudaw on kam bandira bu hefer be tan wala fasiga den tur hakilaji bon e almamir tan e noddo yo ngare jama ko mari be ko wati makka wala mari ko bin so tawi kanko noddo wi hay yalla sara yalla fala wadira ko mbiri ha jul be ndende ni jula yimbi so tawi joni noddinango ala wala kan goto almami won bi kare wori me jajama ko do dina won ha dum ne na hakili mbi tan kay labal wala ndendu dire amma non ko lam wu wadi haddi woti yirle waktu nangam ha waktu nangam ndene koy mon ko kaybi hurmaji mabbe kambe lambe ko mbi ko dum ko Allah hokkibe ko Allah waddi be dum ko alay sago ko non watte so waktu ma yoni hawde waktu mabbe tutu waktu mabbe wati akoy jul hada ko julde na sallam jela sallam masadi kullaha mi wada ni ma leen mi wada na ma leen di fuko jama kala do kemi yumi jul kala do imam kebi on jul dum non tiagal kambe badi haddu mabbe wonde woton julay julle de gondon do julle de gondon do ma dama waktu mabbe yonande so waktu mabbe yoni woton julle so na e galleji mon so waktu mabbe yonani julle so jehi wala boy wala bo cingondire kolondire buccondire mbadi son football wala ko ko be pen suru Allah fijirtaake dina Allah fijirtaake ande fijirtaake jangu ko kambi Allah koynata kambi Allah fenata nyana fo be do addure ko laabi ko laabi ko laabi nyana fo bone be do yande mabbe ar fami jama yo almami tan noddino yo ngar koy men tan dido yo noddino wo werko hay ala sar hay ala ngale dar ngare malal e joni kanko hol ko noddint hol ko noddata jul bar jul benata jama ko namdal bi me kanko noddino wo kanko hol ko addi moy jama so na bone dum koy mato yo almam tan ar kam jula wur noddan hore mum wurnan hore mum julna kam tan gort ko do wonde kay almami kay kany tan noddino yo woni jama selata so tawi joni kam tan dido gondon so tawi sallig almami tan yino batto wallo mo tod wala wana nam kay mi hollo mo tod so tawi kam dido gondon sallig noddino wa taji sallig almami wala taji hollo mo tod o jorta ko mbadda ko ha ko burdum bonde e hawnade ko be mbi wonde yoy mi mbad maskeji ko ko gongo e man maskeji kono kambe odo maskeji do yiba gandu kam hinere so tawi asuji hinere ma mi man leydi sujur mati man e julde he kam no mbad dum fof kinede kam on ga tan jalta yalta yanta e tinde he ko tinde e hinere kam men cuy jartande sujur timma tinde tan mel so suji e leydi hinere me mal sujur timmani kanjudi di njadata no girde de dem baye hore he ni ko non dum do bay wiyama ni so tawi asu ade fili kala asu ade sujjet ade suji asuji e kala he basi ala hen ko ya tawde tinde mama hinarde mama leydi so hinarde mama ta leydi ko tinde de tan mama ta leydi dum ala selani
kanyi din jada kinere nde etine nde dum do sujjata sujjanta Allah ye maske ji mondi so do njula male ko buri hen hawnaade jo so bi maske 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 kambe halo be radio be fo yoga me pudur halta ngita maske ji mudum ol gasar ha maske din baa hadde nyowo be penat wona gonga maske ji di sen kadan no nyowo der ciudu meden de ka buri tekkuri maske ji di wona nyawta ma ko der sutu wala ha bimbe maske ji di andiraji di ar suji mar maske ji di budum tekkuri Almagne ko mayto na de temdere hunde mar Almagne ala to suji ala ciudi be taw ko football kadi so tey odon kala on bi jamaaji o mbani yo jamaaji mbani onon ko modon ko wodi ko hawnaade onon hadobe onon fof ala wala onon hadobe yimbe woto dendube kursiji nyaade fof nana bada kursi pucci tere ngaji nana bada basketaji nana bada nana bada jamma nyalo so kidi dum won basketal sa wiyam basket ka gasi fof goto mbadan basket mbadan bal mbadan fu koyngel mbadan nani mbadan tinisi mbadan dum mbadan di afami de do gere fu so tay be kada tan ko jamaaji di kono kursiji pucci di be kadani lambaaji di be kadani kursiji pucci be kadani lambaaji di be kadani yereji di be kadani yereji yimbe nyaama en jara ko gonga i wona gorfo soda ngur mo na galle mudum ndoke der mbi gorfo soda ngur ha sabatel wala sabatel nyam jaru jeru fono kanyum toy ha hopitalu jona beydo farmasi ngaji na beydo nyabu jina beydo wal ko nafi no baddo fo ngacce julbe ndeja ono julbe hobe jamaa ono ni ko non ni alla jasni yayi onon ko kabar modon yi onon neddo hada on on bi ko alla on pondi pitali modon e diine modon ko gonga laamu kay doftete dofde laamu ha laakara ko foddi diine modon o kay ko alla yemri ko kay dum ko mbadi dum la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq alla yemri dum la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq doftade neddo sagaru ha wofa jumum dagaaki hande dagaaki jango dagaaki baawo jango ko be mbi on ko sen haadi e dewal Allah bonan taw diine modon bismillah ngoppe sere bonan dewal Allah mon ponde hen cogo e ngurtige pitali modon fof yede kabiti sare me refta ma hen ko be kadi on ko so tawi en gofal Allah en jima hen cialo de to tawi odon bay wadde dum gofal Allah ala hen wof don Allah ala hen mbade ndiram foti la ta'at al makhluqin fi ma'siyati al khaliq doftade tagado ha wofa tagdo sellata ko haram kambe halobe be gandi nan ben arab de gandi binan arab be nantine dum fami ko ala ni yamri ko gongay ya ayyuhallazina amanu atiu allah wa atiu ar-rasul wal amri minkum wal amri minkum on julbe wal amri jogani be fi kuuji modon taw ko yimbe modon wona jangu france de wala anglais wala arab wala ala be ngala hen yo ko jongu ruma jangani ala jongu riel tan ko wote wada tanum kari wana jomur wana gonga ngel wawa nyawandi be dini waye nyaawani be keri gesse ko do dewgal wala juldi jomuri tan goto ne kaari wota jomuru won fini député wota ne ko député wuro kaari won wi tan bana hon enen nyaawani julbe o semtu wulul amri min kum taw andube lawol modon diine modon wana chef d'arrondissement wana chef de société wala ala hay mi hay hal pulaar en on jomuruji modon di jangani di tajata dewle mon da ko al ko di so na taw ko bisu gacci jomuruji di dem bimi kala jomuru wonno yo hadde nana danam de ko yidi jabar fo jabo 46 85 49 80 46 85 49 80 ono jomuruji di haaji modon ala e diina islam jete haaji modon woni koy gesse woni koy ngaynaaka woni koy ndeme njaaw njaam yewe be kono dewle njulu serembe indeli ala ala hen on gara hen ono jomuruji di jangandi de jangu ben ya taw jangi ko l'islam so jangani din l'islam jangan deftere Allah be pen wodo be nyaaw ko be nyaaw fo cialde so be doni mo be nawi on to lamu be bi mi nganda be jawi sere be mabbe be faari to lamu kambe lamu kambe ko fasigeji kambe ngon renno be lamu yimbe ko be nafigeji so tayi nyaawor are mon fa de golal ko nanden wodi jeer sere ala noddo sere be an aman jomuro sa wona fasigi nodda sere be yonabe nodda sereji jodi nayo njoy njagum mbiya kale dogal modon
الحي القيوم نعم افهمي بكال ديغول ما فاغان شرم بكم بي دون كون دوتين شرم بس نياوي بكليما جمهورو نم نم بن بير لام من كون دون باو نم نعم كون وانا ان كاي جمهورو بكال نيما رن بيام اندا دوم دو بير لام تا ودو في شرم شرم بكون فرمان ان كاي كافاسيك ان جمهور او مبين نعم so tawi yimbe garde maade ha fere hay sino keri gese wala goddum goddum wi dum en jodde su njori man du ya serembe be de luru ndiri ha isa banangam joni hol ko biidon on serembe ko namdi serembe kala ha ngasa be yi su tawi ko wi rani sedeje en godi fofo en wodi men de ko dum men gande anani su jomon bi ngala hen bopu wi serembe ala jaram on jarama ba don on galay ko serembe kali ko minim ala to mun mala gamun payet lam kadi wutum yirdo goto mun payet lam kadi wutum yirdo goto mun kala mon adde am sharia wala en adde am nyaawore mudum ya taw so tawi yimbe wodbe cetim helifaabe do e wuri ya taw en yaba kala mo jabata mo do halmu yo far lam mala to mun mala gamun nyaala wonde joom artido madini kari heli hor bingel mbe ko ndi kamidum mi anda idea bari serem be ganda idea ganda lawul ya falam fa ya farmasi anani ko dum fot ono jonguruji so don jeni jam gacce dina o bornane juudi modde dina he nanne juudi modde footballuji nanne juudi modde na gaynaka nawone juudi modde na gayna e ndiftu nguji ko do tan danyoton jam so don jidi jam ko do danyoton jam ko do dina on jangadi on ganda dum fere ngoppe so don jidi jam anani ati wallahi wa ati rasulul amri minkum wulul amri minkum jogi be fiya kuuji modon en angandi dine ono yarata kumata dewle mon lotata maybon njulnata on jamaaji e jumaaji en angandi ko allah wi en angandi ko allah yamir en angandi ko allah hadi taw ko be do dofle dum en wona be do ngoppe ko fasige yi wato dofle dum en be do sir jamiri mbade so tawi non ko heferebe dundari en kobe mbi ala wota mbade o don gandi beedo gonda e din hay hunde ko badim ko rato walla dañi ko mbane non ala mbade jab jab mbade masla amma non bi am datuji kaydi lam waddi churude so do mbela churudo so do metta churude bonde waktu mabbe o arani onon jey ko mon ko so waktu mabbe ari koy so jey ko non toyni hay sino ko julne bernde so mbi de je so waktu yoni o don gandi e be laabi he wala ko dande hen njede a fami so waktu mabbe yonani non njeno njedi ro fof a fami de do gade mbaton hakkilaji modon ha mbaton kadi hakkilaji modon e didi dineji tan minan tan tay mbadi minan tan bela mbadi dum ala hen hande ala hen jango a fami so to iron njidi jam o do joni biaru feñiri to kayim ko fir'auna goddo wala ko iblisa goddo on kam ko fir'auna goddo feñi ton ana rabbukum la ala ha mbadi fir'auna hoore mudu kam o sa ko misra wono kon wadan kam baytul muqaddas wi yoy mi ngar njuro wadi kam aljannaji jeeli wadi chali tajri min tahti afala tubsirun chali aljanna e chali kosam e chali jumre fofu wadi dum wonka wadi ko kaaba yo wange firawne kefragam yettaake do e tawede ko buri haawnaade on halpularen e lewron jejjita saha ko e modon wala jejjiton daire neddo wala jejjiton hay golle neddo hankan burton ko laylaade taw on pe juude kulude jejjiton bone mo wadi o odo fasigi kudo ala biado atasan baamu daawude gel do kodengel nam dorde be alla nam de daawude o kefer kuda nam dem mbelede ba makko wari mawni ko de wi ko laye mbele be nyaami wala be nyaamani minamdi wala laye nyaamitaaki jono nam de wono wonbe to senegal nabe wonbe to wono jurbe wonbe to be nam de mo de o wari biddo de mbele o nyaam wala o nyaaman mbere yum mum biddo nyaami wala hoddi makko nyaami mbele o yidi wonbe dom so yidi wonbe dom bare ko su nyaabe no makko ni en nyaama yimbe fa maraba ina lokaso la yima nyaama wala wala sako jono kamere to arfato be layoto ko be mabbalo ko be layoto so layima bi ko taski mbi mi namdo de be so tawi wuro mabbi nyaame biddo to tawi wuro ngo nyaame biddo namdo fo nangedo ngade ko suuya wala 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 namdo mbele mbele nyaande tew bani adam en dagi andi ko fasigi kudado ba ma ko fasigi an kol ba ma huccita bi wara wasa nyaamde wi layima
lajako sada ko chotiku na ko chotiku futan yi an bara futan yi an ka jul an wo ganda ibrahim wino ken warabi yum kono banani yi an fasi ko do barabi ibrahim wino ken wad hakke allah anje dum ned dum jawdi nda so tir futan mi da barandu yi an batende an kam de bama wi en warabi en de warabi yum de marko iblis so ne ken makko ha na iba makako ko mambini na wala nam dem na de bamako ko vi wonde hirsi biko na e laya yi kan ko harimako rewde ibrahim raw rewta annabi sallallahu alaihi wasallam ko woni andama wala e biddo o de kare tumo de o hirsa dum de o jogi hagi gay dum o yamra may dum onan taw ibrahim hirsi wi no hirsi bim wona hirsan hirsan wala alke sa do hunda chan ala bi ibrahim wi no kena hirsa biyum na allah adan dum jawdi yo woppi bido an so na ka kefero ka kudo adam allah hudi allah salim hunde salani bi andi mudum salani bi andi mudum am fasi kudo adam kirsa bi so na kudo adam hodamada holde woymada na an dawdi min namde bam numero 46 85 49 80 so yumane wuri namda mere defi to bido namda mi kadi namdan dami hol kutude bido namda hol kutude bido namda mi kadi galleji jeedaade no poti na bandere goddo ko poddo sewde taw wona kay dambal pulaar ga ala cowete taw ko diine on baadi kanko wi bamma ko jimbiri ko annabi ibrahima layima biyum wo yan ibrahim bamma ko yan ibrahim baban bamma ko yan ibrahim wo yikene jangi qur'an te ko dum anas sallam addi ko kanyum haali kanyum wadi fofof joon non namde am baberaado onde hirsi biddo onde mbele yedi hen kori wala yedani mbele nyaami wala nyaaman do ko hala namde mudum kadi ko haqiqa ko kefraago mako timmiri ibrahim alayhi salatu wassalam hirsan bi wiken hirsa hirsani ko wadani ana wadi mbida kar ko nyamtego ibrahim anka fenande bari o hore wera ko jul bandirabe sanama refta man ibrahim alayhi salatu wassalam takkano biyum ibrahim alayhi salatu wassalam takkino ko biyum ene wada o wi o mo wada o sini fodore de allah wi ala perde mayam imanu ma billahi am fitanu ndudo nda war dum do ko dum do war he dum so tira ismaili ismaila waraka na sak bamani en hisabu yimi dumer anake bamba kudadu na jogi namral bismillah hal bandira be hetiyam ko be radio gurgol so dum do foro do kayid e den gone legal men sinchar moderne takundure cherno min ahmad tidiane alfa mamma siley cherno min namdala hen ko dawla senegal dental mo be jojjini ko faate bangue jubbunugol islam kambe no hol nyaawore mabbe daawude dental mum e gurel mudum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh men kam mi ala senegal nam gonmi ko do ay kaedi nam e mi jillita kadi ko biida ko anon ka journaliste baada jilliti e dental mabbe kambe ton nam dum ko kambe tan wodani so tawi non be nyaawi no ko luti e deftere allah wala sunna rasul sallam nam dum kambe jeyami jabo jabo en ko gandumi ko kon amma non ala ko be nyaawi hen wala ala ko be kali hen nam kambe hen ton bolo e bone mudum min kam ko kalanum ko mi haali kadi ko julbe fo mbimi yobe namdo dawuda fasigi o mbele bama ko hirsi biumde mbele nyaama ma wala nyaama ka dama refta man bama ko bi ko annabi ko ne laado ene wada sunna ene wada ko ibrahim wanno go bama ko fenni allah fenni dum ibrahim alayhi salatu wassalam hirsana biyum so mo jigi e deftere wala mo jogi qur'an alkarim goddo yar o mo jogi deftere bama ko do mbele si mbele woni ibrahim hirsi bido 46 85 49 80 ibrahim hisani ismail o feni allah feni mu so tagu ismailo nyamtini o feni annababe hay goto hisar biu annab sallam hisar biu wala ha ismail mo ibrahim mo wi hirsi biu kango babiraado kefer kudaado mo nyamtina ibrahim o feni ibrahim hisani ismail kadi hakki allah teddindi fitandu dum iti njawdi ita ko to aljannaaji wala so dumga ciile wala so belel gawdi wala so okel mawu alla kam addi njaw tan bi nani afami bi so tir dum do ko nyaamete ankay bama ko fasigi ko feru bama anda neddo nyaamete bama ko jangi e diine ko fo yi annabi nyaamdo biddo o yi
wende bi nyamdu nedu ha ha jefre be tan firawna ne firawna abu jale maribe medi nyamdim ene bara ko nyamata yan bamma wore biu edu mer wona jihad wona bat ibrahim ali sallallahu alaihi wasallam hirsani biu bida ko ibrahim nyimtinda wade wanno malay bamma kay adani huma binagal mudde fasiga ko adani kay do hadi hadi adu ko heddi ko tawni wala ni jarre bet in ibrahim woron ki adu hay isma'il hirsaka su isaga su isma'il ma fokirsa woron ki andu dum kanko foda bi ko yewonde annabi hirsino biu kanko wona annabi jogoda wonde annabi halaka o ma andi kay su tay kay bamma ko wonano kudado ma Allah hudi wala kefer no Allah sotiri ibrahim no Allah sotiri isma'il ni kay ma dem hay sino ko jiri wala wajere yomnda bopne do ha ha wala o jangane ko rakere wama jara o jangane ko ran kon kam minen kam min kale ko ran mo ngata nafsin bi ghayr nafsin o fasadin fil adaf kan ma gatal nas jemen neddo bardudo fitanu amdu ko jida e fitanu ene warte e lawol sharia ene wayno wari yibbe fof so wurtini kadi fitanu hono bingel an jibi cha mbira bingel hocca ma maga ma hedde galleji mum wala wana galleji mum ha mbira bingel hocca ma hedde ton be totti be ngurnoyi baka an on ngel bingel kadi so tawina do wurni ngel gurnudo ngel o ene e baraji kadi ene wayno kadi wurni yimbe be fof an babirado kudado an bama dawru an bama alsan bardo bium tan ngany ngayal tan andawo bama bari ko yimbe fof sabu andano ko zuriya jalto boy bibbe ene wano alle yel tan zuriya mona duwonomo mi senenomo kanko fasi ko galle mak bonde bi mami non batende bama bari ismaila mawnene de wari mawnene bama ne wari mawnende mbele nyaami dum wala nyaamani sabu no re laye kam ya ko tay awari ya yir hen cakuda hen nyaama hen isu tay awari laye asaka hen a nyaamani hen ay ane ba isa yunus non ane kabaru mad ha en sel yi ane hormi rasul ha an abi ko laye ay ko sunna batta ibrahim warani biyum an awari biye anna sallam ari a yeddi dum won bima so tawi awari laye mala ga julbe ga ya sakko hen nyaama hen njeda hen hoddi mala sakande e nyamdi hen e yeddi hoddi mudum wana gotum yedde hoddi be e sakade wana gotum koddi do hayso noko ke fero yeda dum a fami sakade ko miskin baado won fo saidi cakko ayi gotel sa sakima gotan yoni hoddibe non sobe tata sobe ne haadi jungo ma haadi bari ko hoddi ma sawndibe alle so goten fo amena dum ha be non yida sadak non sa ko goten lomtima yi anu kay bama wona jul ar bama wara lay hokara ko didu nyaamata hen sakura ko hen yo bon rew bama ha ni o bandira ha ko heddi ko njaldo njafo non bandira ma hal pulaar o darne ko mon ha hande kam yewu nangam e modon onon wonbe burusbe njuule e jamaaji mon e jamaaji mon ma dama laamu arani corona biris arani e mon njuule e jamaaji mon e jumaaji modon ma dama laamu arani e modon hadi on corona biris arani so njiulani ko on jalti diine yo Allah dandula dum wora telfiro do namdo ko laamu nguwi laamu arani ton hande corona biris arani ton jangu ndeade e hey modon kadi yimbe daande mayen koobe aha jomlaade en kadi corona biris ari mi don teres modon dari mo yob bodo simmin teres modon on teres modon fof odon belto odon belka kadi ay onon ne no babi ragel bargel bim ni wi ko layani onon ko non badon onon on podi bakatuji onani babi ragel bargel bim wi en nyamtene sey na ibrahim sey ibrahim wadan bim andi kay kudi kam ko do haade bandira fasiga ko do ibrahim wadan bim Allah sotini dum an awari bi hay doño roka ayadani kodi ma anyamane yana wona fasige bandiral ndene woto nandu odo babirado bardu bi on jomla dembe ndene koy mon badde on biya ko woto jomnitu e bo on biya ka woto jomnitu on biya ka woto ligumbe don ko yo ha safaro mon haade hanini sabu odo bone odo musiba woto be odo beedo halkir dum yimbe tinda kedo kedo mbade tan ko jabi mbade tan do haadi njallu njafudon wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dendangal jornobe do fof dendangal jornobe do fof mi salmi dum men mi jorum don on heddi be kedaake be tawako be nyaagi on yafu ko onyi hen ko min wadi mi fenani mbar futtin gede kadi mo ngani fuujaki onani
yai ko fe ko kaydum ko fe ko ko ralde umorto ma asabaka min hasanatin fa min allah wa ma asabaka min sayyatin fa min nafsika wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandira bizawi dinna de men cher men cher ahmad tidiane alfa mohammed siley ba ko dawon do chernajo had meden enen fof jaram assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.